Daarol e jime mum e baajotooje renndo. Ma en mbaaw siwtinde banndiraaɓe men jaambareeɓe ɓennuɓe e nder ɗee ɗoo kitaale 90, 91. Naatirde. Eɗen njetta Allah gokkuɗo en fartaŋŋe haa mbaawɗen huutoraade binndol ɗemngal men. Ɗum ko dokkal mawngal no feewi, waɗde noon banndiraaɓe eɗen kaani tinnaade. Ko haanaani welsindeede haa majja, sabu ko ɗum huunde teskinde. Waɗde kay ina haani simteede e kala sahaa banndiraaɓe. Konngol binnduɗo. Eey, ko wasiyaade e waajaade ɓiɓɓe fulɓe, e weltinde ɓe, e wallinkinaade ɓe, e wiyde so neɗɗo wumii wumtii, anndi ko gite nafannoo. Oɗo waaju ina yona kakkilɗo ko wayno ɓee ɗoo hatanteeɓe daraniiɓe leñol. Holi ɓeen? Demmba Morel Bah, oon woni ceerno am moƴƴo, laaɓɗo ɓernde, en njettii ɗum. E kadi ko wayno Abdullaay Mooliiɗo Bah, e Gorel Ndayri Soh, e Aamadu Dugu Bah, e Cukel Caana Bah, e Galo Kanja Bah. Ko wayno Demmba Bure en, ɓee ɗoo fof ngoña mumen ko ngoota. On teddiniraama deftere nde. Hello nayi. Bah Almaami Taata. O jibinaa ko ñalngu aset 28 août 1953 to falnde Gidimaka. O maayi ko ñande altine 25 lewru 11 hitaande 1992 to Bakkel, Senegaal. Almaami maayaani e nder wolde. Sabaabu maayde mum ko ñaw. Almaami haɓaama fodde woldeeji jeenayi, omo foola. Almaami haɓaama ñande altine 20 lewru août hitaande 1991 Tabbaale. Almaami haɓaama ñande alet 24 lewru awiril hitaande 1991 to Aagu Maamil. Almaami haɓaama ñande alet 11 lewru sanwiyee hitaande 1991 to Wooringel. Almaami haɓaama ñande 10 lewru oktoobar hitaande 1991 to Garalla. Almaami haɓaama ñande aset 15 lewru marse to Ndomolli hitaande 1991. Almaami haɓaama ñande alarba 18 lewru marse to Aynites hitaande 1991. Almaami haɓaama ñande alkemes 28 lewru mee to Siwaas hitaande 1991. Almaami haɓaama ñande talaata 14 lewru oktoobar to Subbu hitaande 1991. Almaami haɓaama ñande tenen 17 lewru sanwiyee to Tafara hitaande 1990. Ɗii ɗoo woldeeji fof Almaami Taata haɓaama ɗi. Soh Duunde Cebe. O jibinaa ko ñande alet 21 lewru sanwiyee hitaande 1961 to nokku biyeteeɗo Girigiri e waktu dabbunde e falnde Haras. O maayi ko ñande 11 lewru noowambeer hitaande 1991 to nokku biyeteeɗo Baafaraare, Mali. Nayaɓere Duunde haɓaama fodde woldeeji nayi laaɓtuɗi. Duunde haɓaama ñande aset 28 lewru jeetaɓiru hitaande 1990 to Siwaas. Duunde haɓaama ñande talaata 18 lewru ɗimmuru hitaande 1991 to Talameedi. Duunde haɓaama ñande alkemes to Tabbaale. Duunde haɓaama ñande dewo ɗiɗi 11 lewru hitaande 1991 to Seymaat walla Lugge Jaɓɓe. Duunde jeyaa ko e hinnde Fulaaɓe wiyeteende Uul. Etee ko e hinnde Woɗaaɓe o jeyaa. Duunde ko naɓduɗo doole e darnde moƴƴo mbaadi sanne. Hello joyi, Soh Saydu Silli Yerel. O jibinaa ko ñande alarba 13 lewru awiril hitaande 1962 to falnde Dakafel, rewo Geroygel. O maayi ko ñande alarba hitaande 1993 to falnde Gidimaka e nokku biyeteeɗo Siŋaa. Siŋaa noon ko hakkunde Selefel e Bilkuwaat. Siŋaa ko cooyle gese sooninkooɓe. Selefel Mali ko e keerol Mali e Moritani. Saydu maayi ko e hakkunde midi e 1 heure ñalawma. Saydu waraa ko e wolde mum jowaɓere. Saydu haɓaama ñande 10 lewru 11 hitaande 1991 to Salka. Saydu haɓaama ñande 11 lewru 5 hitaande 1992 to Foroy Ciga. Saydu haɓaama ñande 13 lewru 8 hitaande 1992 to Boyngel Melga. Saydu haɓaama ñande 9 lewru 7 hitaande 1991 to Asar Mali. Saydu haɓaama ñande alarba 15 mee hitaande 1993 to Siŋaa. Kono ñande heen o heddii o hersaani. O heddodiima e worɓe njowo suusɓe ɓe kulataa. Saydu Silli jeyaa ko e hinnde Fulɓe jeeri Sannaraaɓe. Jimɗi ɗi Almaami Taata yimanaa. Almaami Taata ko jaambaaro mo min njejittaa, golle maa e balle maa haa abada ɗe majjataa. Ko min dartooɓe caggal maa tee min kulataa, sikke alaa ñalaande maa fof e heewde min njuumataa. Yero Baydi mo lomtinɗaa jikke leñol o bonnataa, Paate Aali ko ganndaaɗo e wolde caggal yarataa. Aadama Ndorel wuro Maala kural mum leydi memataa, won wiyɓe hay so toɓɓaani woopataa. Almaami wiyaama e wolde alaa no sifortaa, tee ko goonga ko gite amen min njiiri waɗde witto min njuumataa. Almaami Taata ñande garalla min njejittaa, wolde maa daayni kulle ladde tee haa abada ɗe ngartataa. Almaami Taata miɗen ndu'ano maa du'aaw mbo gasataa. Hello jeegom. Jimɗi Duunde Ceba yimanaa. Duunde am giɗo wayniima aduna woynii, siko wallaahi yaadu maa wonaa sago fittaandam. Kono ko naw maa ko nawii adinooɓe accataa kam, sabu so en miijiima Aliw Eggudu Gubi Moodi Moolaa, maa en taw cuusal hatta Jaraa'iilu waɗde ko nelaa. On pullo heddii ko ñande tabbaali haa jooni artaani, marsanaajo leliima ɗo heewɓe bannde mumen nji'aani. Ñande heen e wulde barnooɗo fof ñaamaani. Tee ko nanndo maa hay asko mon to gawde seertaani. Waɗde kay ga aduna sunaare min ceertaani. Siko noon to saare goonga njaadigeeɓe maa pamɗaani. Bayel Yero heddii ko ñande Gajaaga maayi njamndi naataani. On pullo ko peli jamɗe nanngiraa tee yaadu mon woɗɗondiraani. Haaruuna Saasira yahii gila yaadu yontaani. Haa jooni miɗen mbinnda ñalaaɗe mon tee min peccinaani. Hello jeeɗiɗi. Jimɗi ɗi Balla Maamuudu yimanaa. Balla Maamuudu denndaangal golle makko ko njaɓaa, tuggi Bakkel Senegaal haa Haayre Alluki min nji'aani hono maa. Balla Maamuudu konde pelliɗɗaa jam heɓaa e falnde maa, biigi ndaaƴaa ñeeñɓe mbii albarka maa. Balla ñande Boyngel Melga golle maa kaalaa, aɗa wondi e Soh Sammba Keba on ko pullo cuusɗo ñande mbaɗɗaa. Tuggi Sewnde Guubi haa yottii Koldaa, Fulɓe fof cettiima ko jamɗe maa ɗigginiraa. Koli Siik on ko cuusɗo ɓii demanaa. Mammadu Ceerno Malal ko e njiiloogu o yandinaa. On waɗi ko haani sabu ko ɗum Fulɓe nganndiraa. Jimɗi ɗi Saydu Silli Yerel yimanaa. Hetto daande am miɗo simta leñol. Golle mbaɗɗaa hanki ngam yooɗde mi ɗee. Golle alaa heen fof ko famɗi. Ɗeen fof dey e heewde e witto alaa fof ko min keddi, etee hay yaadiiɓe maa e ndee wolde miɗen limti. Nde min katti Abu Gaalal witto wii ko onon njaadi, yoga e annduɓe mbii ko onon mbaddunoo gila e nguurndam mon aadi. Ko ɗum tagi Jaraa'iilu pittaali mon beetawe gooto o ittidi. Ñande 15 mee gite amen e maa ko ñande heen mbayri. Bay Koyli Jam on ko pullo jaalaalo jeeri tee ko onon njaadi. Ñande jayli kuɓɓi e ngal caanngal betenki ɓernde am feŋaa ceeteete mette miijiimi. Ñalɗi maa e Sey Siidi, Saydu Silli ɗanngal dey juutii mate aan kam a artaani. Melga yeewi nagara niɓɓi hay pooye kuɓɓaani. Kolli koɗi bayli mbayli kono hattataa giroygel ɓerɗe mbelaani. Ngam nde wolde bonde nde hono mum hanti wattaani, yandinde worɓe njeegom hay asko maɓɓe sertaani. Hello jeetati. Jimɗi ɗi Jallo Umar Yero yimanaa. Jallo Umar Yero, miɗen mbeltii ñande pelliɗaa, paftol poolgu ndadiɗaa. Fulaaɓe e fulɓe jeeri kolluɗaa, fiyande leñol pelluɗaa. Biigi e dikki ngadduɗaa. Jallo Umar Yero, min koɗi ko ñande pelliɗaa. Ko rewo sannaraaɓe njibinaɗaa, kono wollaahi ko leydi Asar koddiraɗaa. Jallo Umar Yero, gila e nguurndam ma njamaɗaa, hinnde jenngelɓe jeeri ko ndeen hinnde njeyaɗaa. Miɗen ndu'oo yo Allah okke sago ma, to saare goonga ɓe njaɓɓo ma. Hello 9. Suka debbo. Banam debbo, mate aan kam a janngataa, walla fodde ma e hakke ma a yi'ataa? Tinno e hoore ma mbele mbaylaa peeje ma, ngonka hannde e hanki jiidaa ƴeewto hoore ma. Hanki ko kagguji kosam ngonno faaro ma, mate a yi'aani ɓe rewɓe jooɗiiɓe e birooji nanndo ma. Miɗo sikki ko tarde e hiisaade ɓe ɓurdu ma, sabu ko onon ndenndi Allah gooto mawɗo ma. Haa teŋti e ɓe ɓaleeɓe yuumɓe no ɓanndu ma, wadde kay a fotaani jooɗaade haa ɓe ɓurto ma. Banam debbo, hetto ɗum ko wi'aa faade ma, to jaŋde duumiinde miɗen njamir ma. Ko ɗoon tan min njii perindol ɓamtaare ma. Tinnoɗaa e joom galle ma, ko ɗoon winndaa aljanna ma. Mbaydi aɗa anndi wattintaa e ɗam nguurndam ma, wadde ar resan o ñalngu darnga janngo peemɗo e ma. Yontam. E hey mon ɓiɓɓe renndo ketti waajuuji. Won ko njiimi e renndo hannde yaltii diineeji. Won e sukaaɓe rewɓe ngontii jinneeji, cukkuli jokkaaɗi serwuɓe koltuuji. Noddirteeɓe ɓaaƴe, waalooɓe e mbeddaaji. Ɓe cuuraani koye saka noon e awraaji. Majjinɓe tuppu lomtini finaaji, humpaaɓe hanki parnorii ko sippuuji. Yahooɓe haa pecce jemma takkotooɓe kalluuji, ɓe ngalaa njoɓdi kono ko darnooɓe mobelaaji. Wadde ɓiɓɓe haram en keewi e galleeji, won sukaaɓe worɓe ndoganii teeruuji, ɓe njiilaaki jawdi ɓe paggii ko jikkuuji. Pembi tolli nanndi e jubbuuji. Pembi fof ngontii suluuji. Pembi fof ngontii suluuji. Ɓe keewaani koltu ko ɓittuɓe tuubaaji, ñallooɓe ɗaanaade waalooɓe e baaruuji. Bonɓe janfotooɓe luundiiɓe waajuuji, won yonta hannde seeri e sagooji. Sabu poɗɗe bonɗe kame sanngaraaji, ngannde yimɓe hanki mbonaano aadaaji. Hanki wayi e hannde kono Lislaam wayi e diineeji. Hello 10. Jaŋde. Fulɓe njanngen sabu jaŋde fuuyataa, miijo ngardinen juume keewataa. Semmbe ndenndinen doole pamɗataa, mbattude mbatten goonga majjataa. Finɓe ngardinen ɗoyɗi njuutataa, diine nuunɗinen bajjo ɗawataa. Aadi cellinen tawa hay gooto firtataa, Pulaar ne njanngen ko ngal men nattataa. Jinnaaɓe ɗoftoɗen ko leɗɗe ngollataa, ɓen kay fitina mumen e ɓesngu moƴƴataa. Te yo gay ɓesngu hannde jinnaaɓe mumen kaaldataa, ɓeen kay ɓamtaare mumen weeɓataa. Wadde ɓiɓɓe fulɓe min noddi on e keewal ko gasataa, miɗen ndu'oo yo Allah okku en semmbe ko leelataa. Hello 11. Wasiya renndo. Ɓiɓɓe fulɓe ngimmee ndaranoɗee ɗaɓɓere. Jonnde jibinta ko baasal e leetere, teembu muñaani tampere curki dañataa e weltaare ñalngu foftere. Ngam caɓɓitaali e baasal mankere, aan banam gorko mate a anndaa ko irtetee baasal. Ko hebbinde peeje e suusde naange caafal, hetto ko wi'aa e mecce mbele ndañaa e golle cuusal. Ko njulaagu e jaŋde ndementeeri hay so wonaandi paafal. Gese biseteeɗe ko ɗeen min teeŋtini e ngal gollal, mbele nootoɗon min e keewal, garoowo fof yo addor liggorgal. Janngoowo so arii ko naamneteeɗo binndirgal, noon ne gaynaako ne ko moƴƴi heen ko jogiiɗo ɓirdugal. Haa cippoowo miɗen njiɗi e kala sahaa tawre burugal, yo Allah okku en baawal. Hello 12. Tinnaare suka e yonta mum. Sukaaɓe leñol fulɓe ngimmee darnde yontii, nguurndam hanki hannde jiidaa sifaaji mum ceertii. Hanki ko kosam e keddam ngonno nguurndam ɗum Allah hannde ittii. Hannde ko kaalisaaji e kaabisaaji hay jeereeji ɓurtii. Ko nde coggu hawra biyeeji njaltina eɗam sortii. Te nganndon annduɓe mbii nguurndam mbelɗam bikuuji e defte njaɓtii. Wadde ɓinngel banndam so a janngaani nganndaa e nguurndam ma koy a pertii. Ar janngu mbinndaa anndu yitere dañal a yitii. Ndewaa Allah e peewal sariyaaji diine fof nganndaa. Anndu laawol peewal a yiitii. Sagata, war feere ngimmoɗaa e jonnde ɗum wonaa ɓural, Aan aɗa liiƴa ko'al tan no kuywal. Aɗa foppo pamatal tan aɗa wujo latiyal. Aɗa heɓɓi mbeddeyal aɗa wakki rajoyal. Aɗa wuufi jardugal aɗa wutta curkal no cumuyal. Aɗa welti e ngal gollal tee ngal alaa ɓural. A miijaaki waylude ngal jaɓɓal e heddaade waajuuji renndo pinal. Sabu won adiiɓe min e ngal gollal, tuggude gila yontaaji ɓennuɗi haa yotti yonta hannde o. Miin innde am ko Aadama Garba Bah, miɗo tawee e teeŋtinooɓe ngal pulal. Hello 13. Yimre Mali. Mali yo jam e kisal ngone ma, sabu ko a leydi juulɓe yurmotooɓe. Ballal anndiraaɓe teddungal tawraaɓe, ngara njiɗaa koota njeeweɗaa. Nde wonnoo ko moƴƴuɓe nduŋiɗaa, leydi hooreejo jontaaɗo jonaaɗo, hono IBK abbi e moƴƴere huti kala bonannde mbo faandaare mum woni tan ko yo Mali yaaru yeeso. IBK miɗen mbela ma sabu peewal ma. Sabu leydi ma ina laaɓti demokarasi ko aldaa e muguñaa. Miɗen ndu'oo yo jam e ɓamtaare naɓdu junngo e nder ma. Keysal. Haalpulaar woto waylu nguru ɓanndu ma, miin miɗo sikki aɗa yawi ɗum ko Alla okku ma. Nden ne dey aɗa foofa a anndaa ko wuurnu ma. Te so lajal timmi poɗɗe pinnguuji alaa ko nafata ma. Kala ɗo gaañi e ma cikkataa ko ɗoon wonki heedi e ma. Ɗum haa maaya ko ɗum kumpa ma. Waɗde banam woto waylu nguru ɓanndu ma, bone tan yoni ɗum ko ɓawli e ndu tonndu ma. Ɗum kay feññinta tan ko mbaadi ma. Keysal noon sumat ɓanndu yornat terɗe ma, itta mbaadi usta e nder renndo jimme ma. Banam debbo ko perde tan e baasal ngoni e ɗe golle ma. Ƴeew Bakar Saane ko ɓaleejo tee kam faɗɗu ma. To Pari darapo poolgu ko kam addan ma. Buubu Arɗo Galo gollanii leñol ma. Etee ɓe fof ko ɓaleeɓe yooɗɓe e nder leñol ma. Waɗde ko njiiɗa aɗa wayla nguru ɓanndu ma. Hello 14. Pulaar. Pulaar ko to leyɗeele funnaange nananno maami. Ko ɗoon tan ndariimi e dow baaɗe pooyi maami. Alaa ko cooyniimi so wonaa ndaajgu pooye ma mbeltiimi. Mbaraangu teddungal e barmeeji jawdi ɓattinmi. Pulaar miɗo welti e ngal garal ma. Ko ɗum tagi mi janngude alkule ma. Pulaar heɗo miɗo haaldu ma. E nder ɓesngu am miɗo bismi ma. Ngonka ma e nder suudu am haa abada. Miɗo ñaagi ma Pulaar wonaa miin tan e Afrik janngu ma. Yero Dooro Jallo oon pullo teeŋtini witto ma. Samba Pulal wordu bonnaani celluka ma. E nder Afrik o jeyaa ko e daraniiɓe ɓamtaare ma. Yo Alla ɓamtu ma aan e ɓamtooɓe ma. Hello 15. Darnde yontannde. Yontannde ngimmee darnde yontii, ngannde aduna hanki e hannde jiidaa. Ɗoyɗi njawtii aduna hanki ko deeƴƴo mbo alaa gulaali ɗum hannde nattii. Hannde ko e galle gooto tee nganndon kumpa Alla ittii. Waɗde ɓiɓɓe leñol ngarii haa njanngen majjere hannde naange mum mutii. Ngannden naange pinal fuɗii henndu ɓamtaare wuttii. Kono nguurndam hannde sattii sabu ngannde toowii haa seɓɓitii. Cuuɗoree aynaaɓe ɗiggi sabu postooji ɓurtii. Waɗde nguurndam mbelɗam bikuuji e defte njaɓtii. Njanngee mbinndee. Mbo janngi winndaani so anndinii ne fanndinaani. Sabu ko binndol reenata haa abada ko majjaani. Ƴeewee ɓe winndunooɓe gila hanki hannde mbeemaani. Binndol ko ndesaari ngaandi kono puuyɗo maayat anndaani. Minen noon ko min janngooɓe haa abada min mboppaani. Sabu Pulaar janngaama gila minen ne min peeñaani. Ƴeew Buubu Arɗo Galo daraniima Pulaar gila gannde keewaani. Waɗde ɓiɓɓe Fulɓe ngaree njanngee Pulaar gila on mimsaani. Te ngannde Pulaar celluka mum ina tiiɗi weeɓaani. Waɗde ngaree njanngen ngal gila en tardaani. Sabu ko binndeteengal hay so en ngaraani. Te mbo janngi ɗemngal mum so alɗi heen ne jommbaani. Hello 16. Bah Samba Ceerno. Samba Ceerno woni Samba Tibille. O jibinaa ko alet 25 awiril e hitaande 1953 to Ferlo. O wayri yi'eede ko ñande alarba 20 sanwiye hitaande 1991 walla 90. O sakkiti yi'eede ko laaɓti tan ko Bul Hayye. Samba jeyaa ko e hinnde Ferlankooɓe. Ina teskaa e Samba moƴƴere mbaadi. Samba ko cokiiɗo tonndu, hay gooto e wittiyankooɓe wi'ataa yi'ii yanaande mum. Hello 17. Jimɗi ɗi Samba Ceerno yimanaa. Samba Fulɓe njaɓii ñande wolde maa, To to Bul Hayye Simbi Ngay Bal woɗɗaani falnde ma. Dowwa Demmba lelii ko ñande wolde ma, oon pullo jeeri cuusɗo ko nanndo ma. Muusi min metti min ko ɗo min nji'aani yanaande ma, heewɓe pilliima e heddaade ma. Kono gooŋɗintaa ko dulo geele sakkitii e ma. Oon ko daabennaajo mbo min koolii e yaadiiɓe ma. Min mbattii ɗum e witto taaniraaɓe ma. Min noddii jinngooɓe haa to Ferlo Saare Bamma. Leelaani Mammadu Ceerno Malal oon ferlanke itti mone caggal ma. Suddiima leppi leydi to gurel Seydi Ɓaleeri Saare Bamma. Sammba Ceerno, wallaahi min nji'ii golle ma. Waɗde miɗen nodda sukaaɓe fulɓe nanndo ma. Abu Gumaalu Binta oon pullo yooltii hujja leñol caggal ma. Sammba Ceerno, min kisii e barke ndu serdu ma. Waɗde miɗen ndu'oo yo Allah yurmo yaafo ma. Simme. Simme, aan holto ngimmiɗaa? Haa naatɗaa e oo ɓesngu haa kadi ɓe ngima mbaɗa sehil. Ɓe kumpaa ko bone ma e famɗude ko anndi jikku ma. Min kam mi faamii kala ko woni sokla ma. Ngati ko boomde ɓesngu tan woni faandaare ma. Joɗɗinaani mi ngam mi horsinde ma, sabu so mi heɓiino sagam taw ka ngesa puɗi, njoora natta yi'eede. Sabu miin alaa e leƴƴi ma mo njiɗmi. Sigiret ɓuri fof darju hannde, kono miin oon ɓurmi hutaade. Sabu onon fof ko on bonnooɓe jawdi yawruɓe fittaandu. Simme, nganndumi sinno ka neɗɗo, tanno e geƴƴelle mi waɗiima, kono wonnoo ka jaasɗo hay e poos aɗa heƴa. Hay gentaaɗo ima waawi welno. Sinno ka dimo o ayiiba njalta ɓesngu am, sabu yoga e maɓɓe mbattii wiyde nganndii a wonaa paso. Ndeke ɓe paamii mbaɗɗaa ɓe tan, kono jogaaɗo mbamu jawle, ñande fof aɗa suɓa ɗiɗi, tati, jooni kay faamaama ka gondiijo bonɗo. Waɗ feere ndoga gila feere waroore ɓe cakkanaani ma. Miɗo ma du'anoo, woto Allah haɗ ɓe mbar ma aan bonɗo o. Allah nuskii ma a ɓawli ɓernde. Holi o Aadama? Mbiyeteemi ko Aadama Garba Ba, njibinaami ko to wiyetee Helmaalum e hitaande 1990, diiwaan Kaay, Mali. Ko mi Pulaajo. Neene am wiyetee ko Mariyaama Sinna. Tonngooɗe am ko ɗeeɗoo: 75, 94.